Assalamu alaikum, assalamu alaikum, téléspectateurs Télé Mbedda. On est en direct de notre émission Wurap. Wurap ko émission Mamzour King waɗanta mon e kala e saha. Donc hannde en ngari ɗo e Basra pour ƴeewde quelques cibles uji. Donc ko wona ɗum ko en calmini banndiraaɓe wattuɓe hakkillaaji mumen e Télé Mbedda. Donc suivoɓe ɗum sur YouTube. Donc on calminaama doole, kadi on mbiyama deƴƴere wona yejjidde. Waɗi mi julɗo, mbeltimi heen, moɓɓumi ay. En passé thinking, jogini mi jokkowa. Ye, donc ne mbinomi on, wasta ko jooni jooni ma en jiiɗo neɗɗo gooto mo keftinoɗen. Donc wasta taw ko ɓooyɗo dillude e Rap Rim hannde, e ko biyeteeɗo DJ Laws. Donc avant eɗen puɗɗo ko ken o salmina téléspectateur uji. Eeyi, assalamu aleykum, assalamu aleykum. On calminaama, on njuuraama. Ko DJ Laws, donc calminaama onon fof, mbiyaama marhaba. Donc ne gasa wonde ko no wiyi ni ko DJ Laws. Donc DJ Laws, eɗen ɗo hannde e nder leegal ma. Donc min ngari ɗo ko pour découverte uji, e wasta taw won ko moftuɗa ko heewi, e ko mofanɗa Rap Rim ko heewi, e donc kadi ko naftata yimɓe kadi, nganndanɗaa hoore ma. E donc emin jiɗno anndude ko adii fof, holko firti DJ Laws, e holmo woni DJ Laws? Bon, DJ Laws ko innde gila innde cukaagu. Bon, DJ o abbiti heen, mais Laws o gila innde cukaagu. Gila mboɗo woni cukalel, mboɗo wiyee Laws. Donc nden nde min ngonno sukaaɓe nde, ko min tato min ngonno. Wonno ko Laws e Dals e Jinnab. Ko minen créeno ɗiɗon inndeeji, ko inndeeji cukaagu rek. Finalement, min mawnidi heen. Nde naatanmi e art nde noon, ngonmi e yiilaade ƴeewde innde, est-ce que mboɗo waawi dañde innde? Finalement, miijiimi nde ɗon innde ko mboɗo wiyatnoo gila e cukaagu, donc yo mi waɗ ɗum e nder art o. Donc, e nder heen noon mbittumi, ƴeewmi pour anndude holko firti Laws. Min mbaɗatno ɗum rek, min nganndaa, mi anndaano holko firti, mi anndaano heen haydara. Finalement, nde mbaɗmi recherche uji nde noon, tawmi Laws firti ko loi ji, ko en anglais. Law ko firti ko loi. So woni en pluriel noon, wona ko laws, woni les lois. Donc, voilà. E Laws kadi ko innam deftere ko Ali Dia, ko noon mbiyetee-mi. Donc, voilà. Donc, j'espère que on paami ko firti Laws walla ko addi Laws. Donc, caggal ɗum ɗon, nde mbaɗɗa heen DJ o noon, DJ holko addi ɗum heen? Ok, bon, DJ o adii kadi e ko mboɗo naati e musique o. Bon, avant joginoomi ko standard. Avant mboɗo naati e ɗum ɗo fof, joginoomi ko standard. Finalement, nde ƴettumi innde Laws nde noon, ko inndam nde utilisannoomi, nde ngonnoomi e standard nde. Mboɗo envoyé son uji, mboɗo waɗa animation ngaji seeɗa seeɗa. Ko gila ndeen DJ Laws o fuɗɗi. Donc, finalement, wonti hannde DJ Laws, DJ Laws mo ngannduɗon o. Donc, voilà. Donc, hannde, haa hannde woni, donc, haa ɓeydaama DJ Laws pour Lampro. Donc, avant ɗum ɗon, emin jiɗno faamde DJ Laws, holnde fuɗɗe, holnde naati musique? Bon, DJ Laws naati musique ko 2010. 2010 naatmi e musique. Donc, on année joginoomi ko standard, e nder heen noon, convertismi standard o studio d'enregistrement. Donc, ndeen kam, bon, ko standard puɗɗirinoomi, finalement, e nder heen ne yaara seeɗa seeɗa, ne yaara seeɗa seeɗa, ne wahlo, haa wonti studio gontuɗo hannde o, quoi. Donc, ko joginɗa ko standard, donc haa ɓooyi wonti studio d'enregistrement, e gontuɗa ingénieur de son. Donc, e nder heen, ɗum ɗon ko gila e standard o tan rokkuma ɗum, walla ko ka baɗɗo formation, walla ko holɗum? Ok, donc, nde joginoomi standard nde, mboɗo yahatno to Mayflo. Ouais, Mayflo ne joginoo ɗo studio, kadi ko mi fans makko ngonnoomi, ko mi sehil makko kadi. Mboɗo yahatno toon, mboɗo ƴeewno waɗirata, mboɗo suivre, mboɗo ɗumnina. Finalement, nde pellitmi hankadi ƴettude engagement waɗde ɗum nde, won ko ngittumi e makko seeɗa, kono ko ɓuri heen heewde koye tutoji e nder internet njanngumi ɗum. Ko ɓuri heen heewde koye tutoji njanngumi ɗum. Parce que mi yahat, mi ƴeewa tuto, mi télécharge, mi ara mi waɗa même chose. Donc, noon, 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 njettiimi to yettii ɗo. Parce que presque ko mi autodidacte. Donc, mi janngaani ɗum école, mi waɗaani formation muɗum. Donc, ko juste e nder tutoji e internet rek, ko nder heen njanngumi mixage e fof. Donc ne wayno ɗon min paami. Donc sen ɓenni ɗon, ko wayno nden min mbiyata ni, min nanano ko DJ Laos. Haa waɗi benn instant, min mbatti nande Lampro. E Lampro noon ko hol truc muɗum? Bon, Lampro nde natti wonde standard directement wonti Lampro. Kadi ko Lampro fuɗɗi 2010, parce que standard joginoomi ɗum ko avant 2010. E de 2008 en, ko nden joginoomi standard. Lampro noon fuɗɗi ko à partir de 2010. 2010 nde puɗɗimi, nde convertismi standard o studio, innirmi ɗum Lampro. Wadde mbattuɗa yimde koye studio ma? Non, min mi yimata. Non, non, non. Laos meeɗa yimde? Non, bon, mi fijanno heen rek, mais wona mi ƴettano engagement pour wattude yimde. Parce que avant, no waɗi diwooji ɗi natanmi, kono ko juste tan joomum en nanat son uji rek, min ngara, mi ara min mi nanna heen voix. Mais mi ala son mo mbaɗmi min gooto, mi meeɗa jogaade membre, mi meeɗa jogaade clan, mi meeɗa waɗde son tan complet min gooto. Ko juste tan ɓe gondumi. Wadde son faami ko comme si ka DJ aɗa yiɗi ettirde rappeur uji, ko ɗum tagwata ma waɗ ɗum ɗon? Bon, certes mataw ko ɗum, kono kam mi engagé, mi wonano engagé e nder musique o, parce que ɓurnomi yiɗde concentrade koye enregistrement ji ɗi e composition ngaji ɗi, ko ɗon ɓurnomi yiɗde concentrade. Ɗum waɗi musique o mi natani hen à tel point quoi. Ko juste rek, passage uji tokoy tan piltanmi e nder son uji, hay ɗum ko son uji jananɗi. Mi meeɗa waɗde son taw ko son am min gooto. Donc, voilà, ɗum quoi. Yeah, donc, sen paami wadde ko ngollon laawol tan o rewno e musique o. Donc, so min paami ɗum ɗon, e caggal ɗum ɗon, min mbatti yiide, min natti yiide kadi enregistrement, walla hay so min njiya, min ɓuri waawde yiide mo jooni aɗa dilla ko affaire gooto, réalisation pour. Ok, côté réalisation kadi, bon, mboɗo waawi wiide mi fuɗɗinooma waɗde réalisé, fuɗɗiima réalisé clip gila 2011. 2011, mais bon, nden kam wiyata ko clip ni. Ko juste tan affaire uji ɗi mbaɗatnoomi, pijatnoomi. Mais kam puɗɗiimi vraiment waɗde réalisation ngaji, haa nganndumi ɗo vraiment mboɗo fuɗɗo naatde réalisation ngaji ko 2013. 2013 ko nden coodmi appareil Canon 555, puɗɗiimi waɗde vidéo ji, puɗɗiimi yaltinde won certaines production ngaji kam, puɗɗiimi anndude kam vraiment ɗum ɗo fuɗɗiimi yaade. Woni clip Haɓooɓe Basal, mo ɓe mbanno Fuuta o, on ko e ɗiɗon instant ji jeyno. Donc, clip mo ngadinoomi yaltinde heen ko clip Yonta Men, Qu'est-ce qui bloque? No oɗo wiyatno kadi Message de Bled. Ko on min ngadi, on ngadinoomi waɗde vidéo, donc nane YouTube haa jooni. Bon, gila nden puɗɗiimi waɗde ɗum faade hannde, donc voilà. On ngadinɗa lansude Qu'est-ce qui bloque, walla? Qu'est-ce qui bloque ngadinoomi lansude clip, mo ngadinmi ko réalisé clip taw ko clip mo mbiyatmi baɗɗo qualité. Donc, c'était en 2013. Mais mi fuɗɗiima waɗde clip kam gila 2011, 2010 en tan, 2011 en fuɗɗinooma waɗde clip aji. Won clip mo mbannoomi ni gila avant mboɗo, gila mo jogii standard. Mi waɗi vidéo gooto, wiyetee ko, ɓe mbiyetee ko vidéo mo ngadimi waɗde. Nden kam mataw gila 2009 ga. Gila mi suwa naatde, gila mi suwa jogaade studio. Ko Nguraan e 6B. Bon, ko on clip ngadinoomi waɗde. Min mbaɗiri ɗum ko appareil numérique photo je ɗe. Donc, gaheno 6B kanko adduno appareil o, min réalisé clip o fof e nder appareil o. Donc, on wonno premier réalisation mo mennoomi waɗde. Kono premier clip mo memmi waɗde kam taw ko clip qualité, ko c'était woni clip Yonta Men oɗon. Donc, on woni premier réalisation mo nganndu-mi vraiment ɗum ko réalisation. Donc, Yonta Men, min calminiiɓe de passage. E donc, avant eɗen goɗɗoya, eɗen mbaawi yaade ƴeewen vidéo o. Hey, hey, deux têtes sur quatre épaules, two real soldiers. Never duñu xaddi, suñu àq la ñuy ñoddi. So never back down, we keep it a body. Yonta Men crew, les messagers du bled. YM in the building, let's go for the fight. Fight. Suusde goonga, yiɗde jam waɗi min noddireede messager du bled. Jaggi on hoɗde mon rutti anndi nguurndam mon mbattuɗon min daande mon, yeah. YM na waajo ɗo nodduɗon min nooto ko metti on min jangto. So AM na habto, PIG na jangto ko bled o namdi, yeah. Assalamu alaikum, le peuple oublié, peuple des sans-voix, tel que l'on vous nomme. Comptez sur YM, vos messagers nous sommes. Keep going on, ko jogiɗa kala, vas-y donne. Ready for the fight, go ñu samp drapeau right. Ma société en pleurs, de la haine dans les cœurs. Les messagers du bled à la chasse des sans cœur qui nous pourrissent la vie. J'en ai haut le cœur. Suusde goonga, yiɗde jam waɗi min noddireede messager du bled. Jaggi on hoɗde mon, rutti anndi nguurndam mon, mbattuɗon min daaɗe mon, yeah. YM na waajo, ɗo nodduɗon min nooto, ko metti on min jangto. So AM na habto, PIG na jangto, ko bled o namdi, yeah. Tant qu'on est en vie, on n'est jamais hors du combat. On n'est jamais hors du combat. Vos cris, vos larmes nous ont poussés à rester toujours des soldats. Fidèles à nos postes, touche un cheveu du bled et YM riposte. Je le dis haut et fort, d'ici ou d'ailleurs, on ne baisse pas les bras. Le combat continue même si on reçoit des combats. Suusde goonga, yiɗde jam. Ok, no wayno on jii vidéo yonta men, donc taw réalise ɗum ko DJ Laos. Donc caggal ɗum kadi yaha ne ɓeydo, yaha ne ɓeydo, yaha ne ɓeydo. Donc caggal ɗum ɗon, est-ce que ko jiiɗa e réalisation ko les choses ça avance? Oui, alhamdulillah, jooni kam ça avance no feewi, no feewi, no feewi. Parce que avant, ko trépied tan min pawatno, min pawa heen caméra, min tourna. Mais jooni kam, avec le temps, min puɗɗiima ɓeydude surtout côté matériel, puɗɗiima wattude utiliser stabilisateur uji en, watti utiliser drone aji en et tout ça. Ɗum noon ko avancement mawɗo e nder ko min mbaɗatno avant ko. Donc même côté qualité, affaire o change no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Surtout ko ene ɓeydo, oɗon ɓeydo yaade, oɗon ɓeydo waawde wittude ɗum, oɗon ɓeydo waawde anndude ɗum. E caggal nde mbattuɗa dognude drone uji, mbattuɗa tournude vidéo ji. Donc vidéo ji a filmat tan totta joomumen, walla so filmi ko an o lancata, walla ko holnon liggorɗa hen? Bon, sa faami pour ko faati e oɗo côté, ne waɗi deux façons. Ene waɗi côté gooto, ɗum min mbaɗirata ɗum ko prix social. A arat, a ala moyen, mi wima rokkam, bon, exemple, mi wima joomum yo addu 40 000, mi waɗan ɗum taw ko juste prix production o, mi waɗan ɗum production. So gasni, mi lancana ɗum so tawi ala ko lanci. Donc, e yidde, e ɗum ɗon fof kadi pour yidde e wallude artiste uji ɗi pour no goniri professionnel uji, mbiyanmi ko so tawi joomum ne waɗa vidéo, il faut son mum jogo qualité, donc kadi compose instru muɗum, jogo taw ko produit mum originalité to kañum jeeyi. E côté goɗɗo noon, tawi ko joomum jeyata production mum. Genre ngara, mi wima ko yiɗi mbaɗana kam clip, mbiya kam no foti. Ok, donc ko ni, an haalata ko cohluɗa, mboɗo sohli hôtel, mboɗo sohli ɗum, mboɗo sohli ɗum, mboɗo sohli ɗum, taw oɗon production fof ko minen occupata ɗum. Ɗum ɗon noon ala prix. Ɗum ɗon ne wawi yaade ha 100 000, ha 200 000, ha 300 000, ha 50, non, ha 80 000, ala to fawi quoi. Déjà ko facture tan min tottat ma. Facture o no wawi fodde fof ko ɗum ɗon quoi. Taw affaire fere o fof ko on mbaɗata? Taw fere o fof ko minen mbaɗata ɗum. Won hen ne mbaɗira noon quoi. Taw fere o fof ko minen mbaɗata ɗum. Taw kañumen ngara tan, filme, so gasi, gasi. Donc ko heddi ko fof minen occupata ɗum. Minen mbaɗata, minen partage so joomum ala to partage et tout ça quoi. Ok, est-ce que joomum so ala to partage, donc sa partage ni ɗum on déjà so waɗi won, wono liggorɗon sa partage ɗum an o, walla ko ka partage an ɗum tan an o? Bon, kañum pour affaire partage nde, eɗen nganndi hannde, côté monétisation, ɗum soit jogaade valeur ɗo e nder Mauritanie. Kadi yimɓe ɓe kadi njeeɓata vidéo ji ɗi no fotiri ni. A lancat vidéo ɗo ne 6 mois taw jogii ko 3000 vues, 2000 vues. Te ɗum ɗon kadi e nder YouTube o wawa addude haydara. Ewa, artiste o, an e hoore ma a wawa ɗaminade hen haydara ga sah artiste o. Min kam personnellement, partage ranmi tan ko ballal. Wona pour mboɗo ɗamini hen hunde, wona pour haydara. Ko juste won hen so tawi mbaɗi vidéo ji mumen, ngala to partage, mi partage an ɗumen. Won hen kadi so tawi mi wanni ɗumen gasni, so tawi ne jogii chaîne uji mumen, partage tan, kañum, bon, ɗum ça me dérange pas quoi. Jomumen jiiɗi waɗirde fof ko noon mbaɗirta. Wona ñaagor kam, mbiya kam, bon, mboɗo yiɗi partage na kam ɗum, mi partage an ma. Donc, ko noon quoi. Donc ne wayno ɗon min paami ɗum no feewi. Donc ko wayno YouTube o hannde, donc est-ce que liggorgal ngal déjà firti ko min, so min paami ko yoɓata, wattani yoɓde taw, surtout ɗo e Mauritanie, walla ko DJ Laws tan woni wattani yoɓde compte muɗum, walla ko? Bon, YouTube ɗo no waɗi liggortooɓe YouTube ne keɓa heen ma ɓurata yaarude. Hannde no woodi chaîne uji nan ɗo, ko chaîne uji keewɗi, mais bon, wona côté musique ɗo ɓe ɓuri yaarude, ɓe ne monétise chaîne uji mumen, ne keɓa heen. Ɗum kam ko ɗo e Mauritanie wasta woodde. Kono so fate, ko fate bannge côté musique o, surtout côté rap o, hay so woodi heɓooɓe heen, diwata tato walla nayo. Donc firti ko heewaani, walla ɗiɗo ni. Donc ko heddi ko fof ko dasdoro heen tan. Mais kam, yoɓaani no foti yoɓirde ni. Ko Aan jooni, hol message gooto mo mbeddoɗaa déjà taw ko, par exemple, rappeur uji ɗi, eɓe poti waɗde haa affaire o waawa avance, haa yimɓe mbaawa wattude yeɓde vidéo ji rappeur uji walla vidéo ji Mauritanie-naaɓe kala mbaɗoowo art, haa watta yimɓe mbatta heɓde ko cohli ko? Eeyi, kañum, bon, oɗon message wona rappeur uji ɗi tan, ko rappeur uji ɗi e public consommooɓe rappeur uji ɓe. Bon, côté rappeur uji ɗi, en tant que artiste, sa felliti hankadi wiide aɗa ƴetta micro, aɗa yima, aɗa wona engagé, fondu heen huunde fof. Mbasa wiide mboɗomi heen, mi alaa heen. Ça veut dire fondu heen huunde fof ko jogo coftal, jogoɗaa ambition yiɗde waɗde ɗum, mbaɗa heen jawdi ma. Parce que sa waawi wiide aɗa waɗa musique taw ko sans budget, ça c'est impossible. Aɗa waɗa musique taw watta heen kaalis ma, ɗum ɗon waawa wonde. Sa felliti waɗde musique, jaɓ waɗde heen jawdi ma, jaɓ waɗde heen produit, jaɓ waɗde produit, parce que waɗat produit ko kaalis, jaɓa waɗde clipaaji, jaɓa waɗde son uji. Mate so yimɓe ɓe njii ne mbaawa consomde ko mbaɗta ko, ngannda vraiment an ngonɗa ko liggaade. Parce que ñande fof yimɓe nan ɗon mbiya rappeur uji Mauritanie ji ɗaano tan, ɗaano tan, ko ma nana concert, ngonta rappeur uji en ɗin ɗon. Ɗum noon rappeur no foti salaade ɗum. Ngona rappeur gila suwa yiide concert walla gila suwa yiide ɗiɗon affaire uji. Donc ko fati e public o kadi, yo ɓe mballu artiste uji ɗi no feewi, no feewi, no feewi. Parce que hannde, monde hannde o, alaa fof ko ɓuri waawde nawde musique so wonaa e réseaux sociaux ji ɗi. Donc yo ɓe suive yimɓe ɓe e réseaux sociaux ji ɗi no feewi. Artiste o so nanni huunde, partager, aimer e commenter, surtout public o. Parce que ɗum tan mbaawɗon yoɓde joomumen. Hannde on njii concert aji natti woodde ɗo en. Yimɓe ɓe hannde kuutorto tan ko réseaux sociaux ji. Donc njoɓdi mon e artiste uji ɗi ko partageande ɗumen geɗe mumen e aimde e commentude. Donc public o kañumen ne kadi no poti waɗde ɗum kadi pour wallude artiste uji ɗi quoi. Firti ɗum ɗon ko gila e fuɗɗorto koye dow artiste uji ɗi, nde public o waawa intégrer heen no feewi. E ko wona ɗum ko, hannde déjà, eɗen njii ɗo won, walla won ko min, won ko njiimi ɗo, donc ko onon, koye mon tan mbaawmi faamde ɗum no feewi, walla mbaawi famminde kam ɗum no feewi. Ko wayno hannde Mauritanie en njiyat artiste gooto waɗa produit makko, donc o lance ɗum e YouTube. E so naati dans quelques minutes, ma yii neɗɗo gooto télécharge ɗum kadi, watta ɗum e compte mum. Aan, holno njiiruɗaa ɗum ɗon? Ɗum mi haala ma ko phénomène gooto gonɗo ɗo e Mauritanie, mo yimɓe poti wattude hakkille no feewi, no feewi, no feewi. Bon, ɗum ɗon kam ko mi anndaa ko wiyetee ko handicap de artiste uji wiyetee, mi anndaa fof hol mo mbaawmi joganaade oɗon affaire. Bon, parce que artiste uji ɗi hannde, so tawi mbaɗi produit ji, so tawi joomumen mbaɗi produit ji, lanci internet, njiɗi ko dañde heen huunde. Hay so dañaani heen haalis o, ene njiɗi dañde kam son uji men mbaɗa won certaines vues uji. Donc so joomumen dañi won nombre de vues, ne waawa rokkude ɗumen, bon, won certaines, min jooni sa wi kam comme artiste, sa ƴeewi YouTube, sa yi jogiimi ko 100 vues e nder une année, donc ma anndu min kam vraiment, hay so mi woni artiste kam, mi wona artiste ganndaɗo. Mais so tawi kam chaîne am YouTube o no waɗi kam machallah hedde 20 000, 100 000, 1 million, donc ma anndu kam vraiment oɗo artiste omo yeeɓe, omo heɗe. Ɗum noon, donc, so tawi neɗɗo goɗɗo ƴetti kañum clip ma, waɗe chaîne muɗum, ɗum ala on ala ko yiɗi sona handicap dema. Bon, e woni hen, Ngannda, mbaɗirta ɗum ko pour yiɗde wiyde ene partage. Joomum wi pour yiɗde wallude ma partage. Kono wallude partage ɓurata ƴettude clip gonɗo e nder YouTube joomum o, partage ɗum. So a ƴetti, a watti, a ƴetti, a télécharge ɗum, a watti ɗum e YouTube ma, natti wonde hankadi ne ballal. Ballal natti wonde ɗon. Hankadi ne wonti handicap. So a yiɗi wallude neɗɗo noon, wallu ɗum e no dañiri, wallu ɗum e no fewniri ko yiɗi waɗde ko. E aspect goɗɗo ko waɗooɓe monétisation chaîne uji mumen. Exemple, min mi waɗa chaîne, mi ƴetta, mi yaha kadi pour waɗde monétisation, ngannde c'est pas facile. Wallahi, kala mo njiiɗon ɗo, gonɗo ɗo e Mauritanie, jooɗi ɗo e Mauritanie, monétise chaîne mum, ngannde koko tampi en. Parce que ɗo e Mauritanie alaa monétisation, il faut njaha haa Dakar, nguddita toon compte boîte postale, walla njiiloɗa ne jogiiɗo compte boîte postale haa tampa nde poɗɗa heɓde ɗum. So a yehi haa confirmer adresse ma, jooɗɗa ga, uddita toon compte bancaire, so a dañi, so a waawa, c'est tellement compliqué. Ew, ɗum ɗon mbaɗa ɗiɗon effort uji fof, ngara gay, njoɓa produit ma pour yiɗde waɗde produit, ngadda e nder 24 heures, neɗɗo goɗɗo ƴetta ko liggiɗa ko fof, effort mo mbaɗɗa o fof, ƴetta, uddira chaîne mum e nder 30 secondes, ara waɗa ɗum nder heen. Donc, ko ɗum ɗon ne muusi quoi. Vraiment ne muusi. An ko ponnoɗa heɓde ko, an e mum peccon. Taw an, oɗo effort fof mo mbaɗɗa o, taw kañum ko juste tan clique ɗo tan, clique ga tan, ari, te hay ko haɗere heɓde ko ponnoɗa heɓde ko. Taw an kam monétise chaîne ma, kala ko kemnoɗa heɓde heen, hankadi kanko so tawi o waɗi ɗum chaîne makko, o haɗima heɓde an ko jogorɗa heɓde ko. Te kanko kadi taw haydara o heɓata heen. E ɗum ɗon kadi ko fati e ɗum ɗon, YouTube ne jogini ɗum mesure aji. So tawi a réclamama trois fois, aɗa ƴetti ɗum wiyete ko nguyka, aɗa wujji produit jananɗo, YouTube koko supprimata compte ma carrément. Ça veut dire neɗɗo so tawi a waɗi compte YouTube, a yeehi ha fuɗɗima dañde hedde 1000 abonnés walla 600 walla 700 abonnés, essaye waɗde produit ji ma taw ko produit ji ma an waɗi, walla hay sinno ko pilmira téléphone ma, pilma mbedda mbaɗa heen, yimɓe ɓe mbawa suivde ɗum ɗon. Aw, so wonti noon a fadat ha yimɓe jaltina hunde ɗo puɗɗoɗa waɗde chaîne ma, puɗɗoɗa ñamminde chaîne ma, ɗum ɗon kam vraiment min yiyande am min ɗum ko hunde hersininde. Ko hunde hersininde, yimɓe liggo tan, an aɗa ƴetta, aɗa liggo e dow mumen. Donc c'est ne hamni seeɗa. Kadi so tawi jomumen réclamima trois fois, sa heɓi trois réclamation, an compte ma koko supprimete carrément. So tawi ne hay sinno joguiɗa ko 10 000 abonnés, an firti compte ma natti wodde. Kadi ɓeɗon yimɓe waɗoɓe ɗum ɓe yo mbaɗ attention no feewi e ɗum ɗon. Yo mbaɗ attention no feewi e ɗum ɗon. Donc, ko ɗum ɗon jiɗnomi haalde e oɗon affaire quoi. E ko mbiɗa ko sen duttima Dijar e chaîne muɗum gandanɗa hoore ma ko ma jaaha Sénégal, courte uji kewɗi mbawa waɗ ɗum toon. Donc, ngal ɗon banngal ko holton foti safrirede nden ñawande, holton foti safrirede? Bon, ɗum kam mi annda exactement holto ɗum foti safrede, parce que ɗum ko YouTube, ko YouTube concerné quoi. Mi annda pourquoi ɓe mbaɗani Mauritanie e monétisation. Bon, ne wawi taw Mauritanie ji jeeɓata YouTube, consommeta YouTube. Bon, walla consommeta YouTube Mauritanie ji. Eɗen nganndi jooni yimɓe ɓe ɓuri waawde yeɓde ko YouTube, ko pays ji keddiɗi ɗi, e YouTube aji Mauritanie ji. Donc, ne waawi taw ko ɗum ɗon ɓe njiya, Mauritanie ne faibli, surtout les artistes mauritaniens ne faibli, walla Mauritanie ji ene faibli, ko abonné ji ɗi jogii e YouTube e vision e fof. Donc, ɗum haɗata ɓe addude ɗum ɗo en. Ƴeewen tan, ɓooyan tan ko poɗɗiɗen dañde 1 million, 1 million de vues e Mauritanie ɗo en. Ko surtout ko fati côté artiste uji ɓooyan. Ça veut dire ɗum ɗon kadi ne waawi taw ɗum ɗo fof ne jeyaa heen. Bon, kono waawi kadi ɗo e yeeso kadi ɓe njiya Mauritanie fuɗɗiɗen fuɗɗo évoluer ko fati e ɗum ɗon, ɓe ngadda ɗum ga heen. Mais mi haalama, c'est tellement difficile pour monétiser chaîne mum. Il faut njaha Dakar ɓuri ɓadaade, walla njaha Maroc, walla France, walla kam taw wona e Mauritanie kam. Il faut njaha toon pour mbawa monétiser chaîne ma no jiidirɗa ni. Ɗo sa woni ɗo e Mauritanie, aɗa waawi waɗde pays mo ngonɗa o mbaɗa Sénégal. Sa waɗi Sénégal jooni, maɓe ngudditanma monétisation o, ma mbaɗanma ɗum activé. Aɗa waawi activde ɗum. Sa activi ɗum, aɗa waawi liggoraade. Keɓa haalis ma, nice, y a pas de problème. Kono sa activani code AdSense, a wawa utilisde oɗon haalis, compte ma ɓe bloquat ɗum. Pour active code AdSense o noon, ɓen YouTube directement ko kañum neldatma code pour code confirmation. On code noon rewat koye boîte postale. Boîte postale noon, il faut daña boîte postale pays mo ngonɗa o. So tawi mbaɗɗa ko Sénégal, il faut daña boîte postale Sénégal, mbaɗa ɗum e mode paiement ma. Sa envoyé noon, jaaha récupéra ɗum. Ko no waɗi code, code o noon ko kañum mbaɗata e YouTube ma pour confirme e YouTube. Ɗum noon fof ne heewi, ne heewi caɗeele, vraiment. So ene waɗi choix goɗɗo kam en cuwa anndude taw. Bon, so ene waɗi choix goɗɗo, min kam mi suwa anndude. Bon, won choix goɗɗo mo nannomi, mais ça fait 6 mois walla une année ga emine test oɗon choix. Bon, emin jogui structure goto wiyete ko Lit, waɗi ko Lampro, e Urban Art Proof, woni studio Medi MCN to, e Diagnostic, woni Khous, wonɓe ɗum ɓe, wonɓe Darol Bew ɓe. Emin jogui structure goto, min ndenti, min mbaɗat recherche uji e ko way noon. Ça fait hande 6 mois walla une année, emin hen pour yidde ko monétisde. Taw ko à partir ɗo e Mauritanie gonɗa, mais monétise à Sénégal. Bon, ɗum ɗon kam min mbaddi hen, hamin mbi kof, min tawi, bon, hay so wona impossible kam, min donki yitude ngol ɗon lawol. Min won vidéo ji ɗi min janno YouTube, mbiyowɗi ɗum ɗon no wawi wonde. Sa waɗi demande 3 mois, so tawi lettre ma arani, maɓe dokkuma possibilité, fenêtre, yidde wawde confirme ɗum en ligne, mbaɗa hen numéro carte d'identité ma, pays mo gonɗa fof, walla ko way noon. Min testi ɗum, ça fait hande 6 mois, mais haydara, haydara gasani. Donc, woni seule solution ko yaade Sénégal, uddide toon compte, boîte postale, walla ƴeewa neɗɗo jogui toon boîte postale, rokkuma code muɗum, nanna pour wawde monétise. Aɗa andi ɗum ɗon kam weeɓani. Ewa, mbaɗa ɗum ɗon fof, mbaɗa ƴetta produit ma kadi joɓa, walla ƴetta, min mi ƴetta, comme Babli, goto e artiste uji am ɗi, mi waɗan vidéo, mi ara, mi waɗa effort fof, mi ara, mi waɗa chaîne am dans 30 minutes, neɗɗo goɗɗo ara itta waɗa chaîne muɗum. Vraiment, no muusi ha ɗon wawi hadde. Donc, public o noon e artiste uji ɗi ko kamɓe mbawi wallude, mbati hip hop mauritanien ne wawa avancer yeeso. Ino fof, il faut mballodiren. Il faut mballodiren. Sa udditi chaîne ma, hay sinno ko chaque jour, a ƴetta téléphone ma, aɗa filme mbedda, aɗa waɗa hen, ma yimɓe ɓe abonne. Essentiel, yo won hunde ko jeyɗa. Mbasa lorlude, walla kam ƴetta hunde kam ko gandanɗa ɗum ɗo kam, oɗo affaire wona jomum no liggoro. Annen mbaɗa, sa soydi mbaɗa chaîne ma ga, kono kam ko yimɓe liggorto, ko yimɓe jiiloto dañde hen hunde, ko ɗon ɓe garata hadde yimɓe dañde hen ko jiɗi dañde hen ko. Te chaîne uji ɗi keewi, min ñanden mi visiti ɗum, ma wonede 75 chaîne YouTube, ene repreni vidéo ji min ɗi mbaɗmi. Kamɓe fof mi réclame ɓe e YouTube, fof. Donc, so imma ko ɓe supprime, walla YouTube ma winduɓe lettre, yo ɓe supprime, walla kañum supprime vidéo ji ɗi. Firti ko ɗum ɗon ne foti ƴewtede, ene foti rentede, kadi ko wona ɗum ko, donc, avant eɗen continue goɗɗum, goɗɗum, ne wayno mintaji meɗen puɗɗima famɗude ko heddi. Kono sen duttima e page Facebook Télé Mbedda, donc, en jiiɗo vidéo mal mo Jamin Tekki, donc, en calminimo de passage, en calmini Jamin Tekki. Donc, ƴeewen vidéo. Assalamu alaikum, c'est Mar from Jamin Tekki, Télé Mbedda. J'ai fait une vidéo pour parler des gens qui sont sur YouTube, qui ouvrent des pages et qui prennent les clips des artistes mauritaniens. Eɓe mbaɗa ɗum e page uji maɓɓe. Amin déplore ɗum, c'est pas du tout normal. Parce qu'un artiste o wawa ƴettude œuvre makko, o waɗa hen haalis mo gasta, il fait passer ça par sa chaîne YouTube, récupéra ɗum e chaîne makko YouTube, mbaɗa ɗum e chaîne ma an YouTube, c'est pas du tout normal. Donc pour soutenir les artistes mauritaniens, partagez les œuvres, ne prenez pas les œuvres sur YouTube, oɗon mbaɗa ɗum sur WhatsApp ou sur Facebook, c'est pas tout bien. Et il faut que yimɓe respecte liggey yimɓe ɓe, parce que les gens, ils prennent le temps pour écrire, les gens, ils prennent de l'argent pour acheter les instruments, les gens, ils prennent de l'argent pour aller en studio. Donc ça demande beaucoup, beaucoup, beaucoup de moyens, et les gens font beaucoup de moyens pour wadde haalisaji maɓɓe e produit ɗi mbaɗat ɗi. Donc c'est trop dangereux ko neɗɗo itta œuvre neɗɗo e YouTube, en yaha no watta ɗum e page mum personnel. Quand vous allez sur YouTube, vous allez voir beaucoup de clips d'artistes mauritaniens no gone page uji artiste aji goɗɗi. C'est pas du tout bien. Donc, c'est juste un message joguinomo lansatmi. Jogoɗe seeɗa yurmede e liggeyo mo artiste uji ɗi mbaɗata o. On met des moyens et c'est, on dit à Nouakchott aujourd'hui, c'est trop rare pour que concert waɗe. Mais haɗani, les artistes continuent à produire. Respect à tous ces artistes qui sont en train de donner beaucoup d'efforts pour que hunde marche. Donc sen njii vidéo o, ne wayno vidéo o haalata heen ko haala ka kaalanɗen ka. Donc e nder heen firti ko wona min tan muusi, wona kanko tan muusi, wona Laws tan muusi. Donc ko firti ko affaire gooto ko tooñannge. Min kam so mi welaama, mi wiya ɗum ɗon ko piratde neɗɗo. Donc neɗɗo yaha liggo œuvre muɗum, jagga même pas quelques minutes, jagga télécharge ɗum, nattina ɗum e nder compte ma, aɗa yiilo heen kañum ko yiilto heen ko. Te kadi mbiya mbaɗirɗa ɗum ko c'est juste pour plaisir. Donc aɗa nganndi ɗum ɗon ko tooñannge. E ko wona ɗum ko, donc Laws, njiɗmi namdade seeɗa, est-ce que onon ne, onon waɗooɓe réalisation, jogiiɓe déjà audiovisuel ɓe, est-ce que oɗon mballa artiste uji jaggon ɓe ngalaa moyen, en jiiɓe eɓe njogii talent, pooɗon ɓe, mballon ɓe pour yettinde won nokku, est-ce que oɗon mbaɗa ɗum? Ouais, emin mbaɗa ɗum, emin mbaɗa ɗum. Hay dernier mixtape Heftin jaltuɗo o ko studio o yaltini ɗum, studio Lampro. Donc Heftin ko artiste jogii talent machallah. Alaa moyen no feewi, donc Lampro wannimo projet, wannimo vidéo ji, wannimo geɗe keewɗe. Donc pour ko faati e carrière makko. Donc projet o yalti, wiyetee ko Heɗo Mi Yima, nane chaîne amen YouTube woni. Heɗo Mi Yima. Heɗo Mi Yima, ko noon projet o wiyetee. Donc projet o kadi machallah waɗi ngartam no feewi. Donc bannge makko kanko e bannge studio o e hoore mum. Donc emin heen tan, emin mballa artiste uji keewɗi. Mais won deux woɓɓe nan ɗon e studio he kadi, ngon ko e préparde waɗde projet ji. Donc so yalti tan kadi ma yimɓe ɓe njii ɗum inchallah. Ɗum fof taw ko Lampro produit ɗiɗon projet quoi. Ko label waɗde? Bon, production ngaji ɗi min mbaɗat ɗi kadi wona production ngaji ar mi ciññinen contrat, mbaɗa ni, mbaɗa ni, mbaɗa ni, parce que min mi jaɓani naatde ɗiɗon détail uji. Bon, ko juste mi yiyat gooto e maɓɓe rek ne jogii talent. Mboɗo anndi oɗo mboɗo waawi wallude ɗum, mi ara mi walla ɗum. Taw ko juste ko ballal min mo jogiimi e ko faati e artiste uji Rap Rim. Mi ara mi itta ko jogiimi, mi totta ɗum, mi itta ko mbaawmi waɗde, mi waɗan ɗum. Mais taw mi signinaani e joomum contrat, parce que mi ƴeew, mbaɗmi analyse ɗo e Mauritanie. Hannde kala jooɗinooɓe ciññini kayitaaji, hay nokku wattindiraani quoi. Donc parce que waɗi noon ko alaa, sa waɗi, sa signini neɗɗo kayit, il faut mbaɗon produit, il faut kadi produit o yeeya, il faut soode, il faut ne heewi procédure uji foti rewde pour ko accord mo mbadduɗon o waawa marchude. Donc ko min noon, bon, e imagination am, mbimi ɗum ɗon mi waɗani ɗum. Mami ƴeew quelques jeunes, deux ou trois walla quatre, mi ara mi wallodira e mumen, mi jaggan ɗumen junngo. Kala to njiimi opportunité, mami ar mi sokka ɗumen ɗon. Kala to njiimi kadi huunde moƴƴere, mi ara mi waɗan ɗumen heen ko faati kadi vidéo ji en. So joomumen cohli kadi taw min mboɗo waawi waɗande ɗumen. Taw kadi joomumen so dañi concert aji walla dañi goɗɗum, taw presque fof ko min haaldate, ko min ɗum ne jar way kono contrat ni, mais mi signanani hay gooto, mi signanani hay gooto contrat papier, wonde ko ni walla ko ni, walla condition ngaji am ko ni walla ko ni. On travaille ensemble pour yettinde ɗiɗon artiste uji won certaine nokku quoi. Yo, donc ko wona ɗum ne mbinɗen ni, mintaji meɗen puɗɗima naywude. Donc DJ Laws, e konngol ma cakkitingol e ko mbasiytoɗa yimɓe e message ma mo kokkata? Ok, bon, konngol am cakkitingol ko juste wiide artiste uji Mauritanie yo nanngito no feewi, no feewi, no feewi. Parce que hannde hip hop o nan, bon, nan avance. Hay sinno ko koyngel laƴel yarata, mais nan avance kam. Surtout ko faati e côté net o, yimɓe mbatti monétise, hay sinno ko Sénégal. Kadi mbatti yeeyde produit ji mumen e streaming e iTunes en e ko way noon. Bon, même min won artiste uji am min jogiimi compte uji e Deezer en e ko way noon. Donc fuɗɗiima avance. Donc chaque artiste yo fuɗɗo liggaade gila e jooni. Te so tawi moƴƴere nde ari pour waawa tawde kam kañum joomum nan woni prêt. Kadi won plateforme goɗɗo uddirɗo e Mauritanie, kadi ko plateforme 100% mauritanien, wiyetee ko Playtoon, wiyetee ko Playtoon. Donc ko Mauritanien ji créé, ko jeune mauritanien, kañum informaticien, kañum créé ɗum. Donc ko ɗum ɗon fof kadi jeyaa koye avancement hip hop mauritanien. Donc ɗum ɗon a nannat heen son uji ma, so a nanni heen son uji ma, so yimɓe keɗiima son, chaque écoute, an aɗa jogii heen 5 ouguiya. Donc c'est intéressant, c'est intéressant. Donc ɗum ɗon kadi so yimɓe ɓe puɗɗiima wattude heen hakkillaaji tan ma won to yetti. Eewa, ɗum noon, bon, numéro maɓɓe, ma yimɓe ɓe keɓ ɗum. Donc voilà, ɗum njinnoomi wasiyaade. Kadi mboɗo wiya kadi artiste uji ɗi kadi yo tinno e koye mumen no feewi. Donc voilà, surtout ko faati e côté production ko, joomumen mbaawa waɗde production ŋaaji, mbasa hulde hay dara. En njii ƴettunooɓe engagement ji, ƴettunooɓe volonté, e ƴettunooɓe jawdi mumen mbaɗi heen, en njii ngartam mumen hannde. E hulnooɓe, jattindiiɓe, donc en njii kadi résultat joomumen mo keɓi heen o. Ɗum noon, donc, so tawii neɗɗo fellitii, yo waɗ, waɗa. So tawii joomum fellitaani, yo woppu fellitɓe ɓe mbaɗa, kañum joño bannge quoi. Ɗum tan woodi. Ok. Firti mo waɗaani fof yo woppu waɗooɓe ɓe ko waɗooɓe. Donc ko wona ɗum, on calminaama. Donc ne wayno minute aji meɗen kaaɗi ɗo. En calmini de passage wawɓe daraade haa kadi mbawɗen ayaawo ngo waawi yaltude. Donc en calmini Obama de passage, caméraman. A ziyarama. Donc on mbiyama haa gonngol inchallah. Ah, ok. Donc min e hooram mboɗo waɗa big up grand caméraman Obama e Télé Mbedda. Donc e big up à émission mo mbaɗaton o, parce que mi yeeɓi ɗum gila au début. C'est intéressant. Donc jokke golle tan kadi onon. Ɗum tan cogdi wona. Yeah, donc on calminaama no feewi, on mbeltanaama kadi, on mbiyama kadi wonande jiɗɗo noddude pour heɓde Télé Mbedda, yo waɗ 49 10 08 07, donc walla waɗa 49 73 60 77. Donc yo jam jogo min jogo on. Tawani nene baba kono hande nene mawnini yimma. Hoore ɓulle hew. Mbiyeɗa? Khalidou. Khalidou, to jeyɗa? Ñaabina. Ɗo, ka joueur? Eyi. Aɗa yiɗi bal? Aɗa wawi jouer? Eyi. Aɗa wawi jouer? Eyi. Tel no ƴeew. Tel, wawa. A wawa? An aɗa wawi? Eyi. Aɗa wawi? Eyi. Donc aɗa yiɗi jouer bal? Eyi. Aɗa yiɗi jouer équipe nationale? Eyi. A joué, aɗa wawi waɗde ko Sadio Mané waɗatno ko? Eyi. Sadio Mané waɗata, aɗa wawi? Eyi. Aɗa wawi, ha? Eyi. Donc mamin garan après ƴetta mbaɗa ko Sadio Mané waɗatno ko. A nani? Eyi. Kewa yam ƴeew no mbami ni. Ko rappo natte gemme sabu iti ka min ne hulɓini. Ɗano tago sabu miijoji keew. Jam no sonne sabu gite ɗe ceew. Kongi bille sabu hakkille heew. Mama duwa mbele janngo ma feew.